Assalamu alaikum wa rahmatullah. On calminama, on juurama, on ñagama duwawu, on ñagama yafuya, on neldama duwawu, on jaafama to banggue men. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal pelle men WhatsApp ha to dande men jogori ha ɗoyde. On ñaganama Allah moƴƴere, on ñagama nde ñagontoɗon en Allah moƴƴere. Yalla waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. sikki ala en heɗan en to kaɓirɗi to ha mbawen heɗade ko kalaten ko to banggue hello YouTube. Musidɗo meɗen sehil men miñi men Saydou Abouba, yalla yommo moƴƴere mo waɗa golle joɗɗe to hello YouTube. Dendagal jewte batteɗe e weltare ɓiɓɓe fulɓe so tawi a yiiɗi heɗade ɗum no jiɗirɗa ni no hanniri ni, taw jewte ɗe ɓenni a yiiɗi hettade ɗum e saaha goɗɗo, sa naati YouTube a waɗi weltare TV ma taw toon jewte ɗe fof keɗotoɗa no jiɗirɗa ni, tawa qillema en deeƴi tawa teeƴi. Yalla yommo moƴƴere. So ɗum ɓenni oɗo saaha so heedi haqqillaji men ene keeda ko mbiyeten jolgo miijoji, walla mbiyen toɓɓere nganuma men hannde ko ni sifori suka gorko goto en cuɓɓima wasde haalde ɗo jeeyaɗo leydi ndi e wuuro ngo. Sen jiiɗi mbiyen ko ɗanniyanke, o yonti dartude cuddiɗo, o noddi jinnaɓe makko debbo e jinnaɓe makko gorko wonde omo yiɗi dañde cuddiɗo. ɓe jofnimo noon ɓi baba makko tokoso. bamum on e baba makko on jiidi baba goto, kono on hoɗani e wuuro ngo ɓe goni ngo, hoɗi ko wuuro ngo wongo ene woɗɗiti wuuro ngo seeɗa. mbi on ne jogui ɓiyum jontuɗo, kamɓe babiraɓe ɓe ne gasata ɗum jinnaɓe ɓe gandi suka debbo o. ɓe mbi on yo somo yiiɗi on ɓe ñagono yomo hokke, o yaha omo yiiɗi on kadi o joftodiri e on ɗon e téléphone, ɓe kaldi ɓe kawri. O meeɗa yiide on noon kadi meeɗa yiidemo. E fawti hen balɗe seeɗa walla lebbi seeɗa o neldi kalis, jinnaɓe jeehi toon jettini kadi humana haɓɓoya tiiɗ. o ummidi noon to ɗannino to o arti ɗo wuuro mabɓe ɗo, o telfoni noon suka makko, sehil makko ƴamƴamo makko o, suka ƴamƴamo makko o jaafoɗon e fuujore he. o wi on noon omo yiɗi arde toon wuuro mumen to salminde ɗumen. e kumaɗo makko o wimo minen ɗum wona e aada amen jeeya, kadi minen min ngala e on ɗon aada. jiiɗa ɗum minen neɗɗo debbo gorko so tawi ƴami debbo ala ko haali humani jiidirta, so wona hurtina resa ɗum tan hankkadi. so tawi aɗa jogui gonga kurtina, so ɗum ala ardema ga hennene yiidemi walla gara ga jiyami, ɗum mimine ala e ɗum. ganda ɗum kam minen min mbatta ɗum hande, min mbatta ɗum janggo, wona e aada men. so tawi neɗɗo heesi ƴami neɗɗo tan hankkadi ni, sene gandodirno gonta jiidirta hankkadi. so tawi gandodirano jiidirta, sa ari gane ganda a wona jiyowomi, somi tini aɗa ara tawata kam ɗo. suko wiye ɗum kay ko bolle puyɗe, ɗum ko aadaji mawɓe nden ɓenni hankkadi ne kay enen sukaɓe joni en diwi ɗon ngala o ɗin ɗon aadaji. o yaa minen de ko ɗo min gonno ɗo ko ɗon tan min goni ha cuuni. so gorko sikki debbo, suka debbo o gaajoto, o telfoni baba makko tokoso o haalani ɗum, o wi min nomi arti mboɗom ɗo e wuuro amen ɗo, mboɗo yiiɗi arde toon noon salminde on. babiraɗo one rewi ɗo suka debbo o rewno ɗo, wimo a ganda noon sa ari ga kam sona taw ko salminde min minen, kono mi sikkani so tawi ma yi joom suudu ma o woni kumanaɗo ma o. sabu minen emin jogui aada, so tawi gorko humani debbo ɓe joɗdota ko ɓe jiidirta ni, so wona jomum difto hurtina galle muɗum ɓe jiidira. minen ko umoni aada ga wuuro amen ngo, minen min jaadata tan koye wuuro min, koɗi koye wuuro min jaadata koye aada wuuro. gandira hono noon minen kam ko ɓurani min tan ko mbasa arde ga ha para tan. so tawi a paari garana joom suudu maɗa kurtina jiidiron. so gorko waɗi fof waɗi ɗum tan ko bolle puyɗe. e jooɗi tan ha fewniti no wonde sehil muɗum wi ar ɗoftan wuuro esamen to. o téléphone baba makko tokoso o wi hande ko min aroɓe toon. bisimilla ma galle Allah galle ma.
o joli tan o yeehi on mataw babiraɗo noddi suka debbo wi an noon kaari yelwi hande koko arata ɗo ko ɗo ñallata ñanda ɗon ko kalɗa o wi tawata kam ɗo suka debbo o hocci bagage muɗum tan yalti wuuro ngo yeehi fayi wuuro won kanko suka o dawi to wuuro maɓɓe to kanko suka gorko o ari o wiyama ha yo o jippima o wertanama warannama o moƴƴama kam moƴƴere ko ɗon wawi haadde so wonko addannoɓe o totti o namdi noon cuddi kumanaɗo makko ɓe mbi on kay guel subaka dawiɗo guila mbiyeɗa aɗa ara dawiɗo yeehi bolo yeehi fayi wuuro won mi anda hoto fayini min ganda to ñalloy hande ñallani ɗo kam e wuuro he o wi on min mi wi mboɗa ara komi kumanaɗo komi kumanɗo ɗum hankkadi no ko joom suudam mi téléphone ɗum mboɗa ara mi téléphone ono noon kadi min mboɗa ara hocce bagage muɗum yaha wasa ñallude ɗo babiraɗo wimi haalninoma guila arani mima wonde minen aada amen so tawi neɗɗo humani neɗɗo jiidirta so wona hurtina to yahrino fof suko ñalli ɗon ha hiiri arti jofti wuuro mumen ga suko o noon wi kanum oɗo suka debbo ɓaade ko ni waɗi ɗum hayti resdemo jinnaɓe makko mbiya ala ɗum kam an a haalannoma guila yahani kay o kay ɓaade minen kay ko min mawɓe hellifaɓe min jeehi min kumi dewgal wona ni tan goppirta kanko suka o noon o wi ko goppowo suka debbo o tan o resata ɗum hande o resata ɗum janggo omono lowrodiri e jinnaɓe makko mbi ɗum ɗo ko bolle puyɗe ko wima ko aada mawɓe nden kadi ne waɗi gacce ɓaade a resani neɗɗo taw a wurtinani ɗum son joddima seyɗade ne heewi doole ene wawi gueɗe kewɗe joola hakkude moɗon ɓuurani yiɗede kanko suka gorko omona dari tan o wi kanko kay oɗo suka o resata ɗum hande o resata ɗum janggo ɓaade waɗimo ni jinnaɓe makko ɓe mbi ala ɓaade kay kanumen ko hellifaɓe jeehi no kumino dewgal ngal o hurtinat on tan ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbatino oɗo suka gorko no waɗi ni anoddi yimɓe mbima wonde ɗum wona e aada amen jeeya mbate aɗa foti yaade walla a fotani yaade toon sene jaaɓe kono jaaboto mbate so ɗum ala Allah waɗi a yeehi a sikki ko gajate a tawri no ɓen kalduno ni ko gonga mbate ɗum ne addanma yaltude e joom suudu ma walla e ala sene jaaɓe kono jaaboto mbate oɗo suka debbo no waɗi oɗo suka gorko ni mbate omo foti wadde ɗum noon walla fotani wadde ɗum noon ɓaade ko aada mabɓe tan kumaɗo makko wona hay ƴamƴama ko kumaɗo ene ara ɗum ne addanamo yaltude wuuro o yaaha mbate kanko oɗo suka gorko wiidomo wonde hankkadi no oɗo suka debbo ɓaade waɗimo ni tan o resata ɗum mbate omo foti wadde noon walla fotani wadde noon sene jaabe ko onon jaaboto mbate jinnaɓe en ene poti wiide hankkadi ne ɗo ɓaade ko kanumen ko hellifaɓe jano ƴamoyi kumani ɗo wona noon tan o woppirta won ɗon suka debbo e ɗo kadi so tawi ene jaabe ko onon jaaboto so wonko weñi haala hen wona ɗum wonno saago men so wonko feewi en koto Allah fof Allah ko pewɗo pewnowo yo hollu en lawol peewal o rewna en hen o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗaccone ko jaafoɗon yo jaam Allah jogomi jogo on jogo dendagal bandiraɓe julɓe foof yo Allah hollu en ñande wonde on jarama yaare seeso kedda banda griyo walla sa jooɗi anande place ma ɗo marché Colobane ɗo waya banda kuutan kagal anande kadi ɗum